Jeudi 1er septembre 2022 bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayo Piindi TV adi bil adi salade adi ɓuɗo fittude adi on adi mo Piindi fiɓande on kala subaka ko sifa e kala gadane jandeji leydi Sénégal en keeɓi fartange oɗo subaka ardude gorko mo guelleje birom wiyete ko Adama Diop bisimilla ko noon tigui Moussa Nia gorko mo garli a salminama juurama weltanama no fewi ko weltare mawde kadi wonanimi e 12 ndirdema e ɗiɗo kabaruji ɗi ganduɗa kay tawete koye nder jaydeji leydi Sénégal ko noon tigui jaydeji leydi Sénégal e bismade Adama Diop ene wayno fannuji kewɗe e nder ɗiɗon jaydeji ko noon mbiɗa sikkide aɗani hucciti e majje aɗa jiima e majje mbiɗa sikki noon kadi haɗi kewi fannuji no mbiruɗa ni holko ɓuuri tentude e jaydeji ɗi hande ko noon tigui alhaali assemblée nationale leydi Sénégal jeynenkoɓe leydi Sénégal goppani ɗum caggal ene wayno noon on tong walla mbiyat groupe parlementaire hallaji kewɗi en fani hen koɓe dawrugol jumpi hen no hannirta ni ko noon tigui ɗum noon en puɗɗorto tan e jayde le quotidien nde Madiambal Diagne arti tigui e sankare on debbo mo ganduɗa tigui ɓooyi daranade taridi o wiyete ko Wore Ganna Seck on debbo mo ganduɗa jeynomo e oɗon conseil économique social et environnemental CESE ene wayno ko kañum woni jaltuɗo aduna wirnama to Bargny jeynen koɓe le quotidien mbi ko une sentinelle de l'environnement s'est couché ene tawi hela mabɓe tataɓo kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe le quotidien caggal kan ɓe gaari oɗon fannu dawrugol e natal oɗon assemblée national leydi Sénégal kono e kongi Ceerno Bokum mo ganduɗa tigui yo nani ɗiɗon groupe aji o wi ko assemblée national leydi Sénégal yo nattu wonde on partage de gâteau ɗin ko kongi makko kono goɗɗo mo kongi mum tawate nder ndeɗon jayde wiyete ko Birahima Seck o wi ko yeewi askan wi ene wayno koko janfi ɓesgu Sénégal e ɗiɗon groupe aji ɗi ganduɗa tigui waɗano ɗum e nder oɗon campagne mum kan Adama Diop woni tawate ko nder hello sappo e goho ndeɗon jayde Madiambal Diagne ko noon journeyɗen jayde Vox Populi arti tigui oɗon calcul politicien ha joni e kongi Ceerno Bokum ɗi ganduɗa tigui tawi nder ndeɗon jayde Vox Pop oɗon 14e législature e haalullaji kewɗi hen wayno o wi ko ganduɗa ko calcul politicien enrichissement sur le dos du peuple ɓeɗon tigui ganduɗa ko naweteɓe toon ɗo assemblée nationale ene wayno gon koye allude e ɓesgu walla mbiyen e dow kecceje ɓesgu Sénégal ɗin tigui ko kongi makko ko Ceerno Bokum o ko groupe aji ɗi groupe parlementaire ɗi ganduɗa tigui ma coose toon ene wawi tigui ganduɗa wona koppereje kewɗe jaltunoje ɓesgu Sénégal jahoje e ɓeɗon ene wayno noon e wiide makko wona hunde fonde wonde que salaire aji ɓurtuɗi wondude tigui 1000 litres de carburant et avantage uji goɗɗi foof de o wi kene wawi addande caɗele ɓesgu leydi Sénégal ɗin ko kongi Ceerno Bokum gardina e jayde Vox Populi oɗo subaka caggal kan ɓeɗon jeynenkoɓe garti oɗon drame to centre de santé de Kédougou ene tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe Vox Populi ko noon journeyɗen jayde les échos ene jokki oɗon fannu dawrugol ganduɗa ko démission oɗon gorko jaltuɗo parti démocratique sénégalaise o wiyete ko docteur Cheikh Dieng yaltudemo toon hen wayno noon caggal haalullaji kewɗi cottumami caggal haalullaji kewɗi wonde ko ɗum yaltinimo ɗum ɗo yaltinimo ene wayno jeyne koɓe les échos ɓattimomo gam ko hebde humpito yañgo e alhaali tigui jaltugol makko e oɗon landa ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade Cheikh Dieng atti tigui wiide 2012 Adama Diop o heɓino offre ummade tigui oɗon poste ganduɗa ko directeur général de la Procen kono de mawra transhumé e APR foof de o sali gam kay hormade oɗon landa parti démocratique sénégalaise o holliti e ganduɗa koye oɗon dernier campagne électorale président Macky Sall yiɗin tigui yindirde makko kono de o jaɓani yindirde mum ha joni ganduɗa tigui omo jokki ngoɗon felo kono de PDS jarfimoma ɗum woni hello jeeɓo ndeɗo jayde les échos olel no Amadou Moussa Anne heewide succession du défunt patron de Mina Industrie ɓe mbi ko famille Pape Ali Gueye se déchire devant le juge kamɓe kala yidde lamtade kono kay ardade addi tigui hallaji hakkude mabɓe jekkol ina tawe ɗon hello tataɓo ndeɗon jayde les échos ko noon tigui en jahande journeyɗen jayde las e natal makko Karim Meïssa Wade Abdou Karim Wade natal mum ardina e nder ndeɗon jayde las e oɗo subaka ɓe mbi ko le PDS un avenir en pointier ene wayno noon ene jiiɓi walla mbiyen ene kawni oɗo saaha tigui hollo battani oɗon landa ganduɗa tigui maître Abdoulaye Wade saabu oɗo saaha ganduɗa tigui hewɓe teskama en jalta oɗon landa absence uji kewɗi teskama kono kay hewɓe mbaɗi démissionné ko wayno Cheikh Dienen touché Mangane eko way noon ha joni gardiɗo oɗon landa yiyaka de fil en absence walla exilé kono kay Bassirou Ndiaye wi ko Karim Wade ma attu ko ɓoytaɗo e nder leydi Sénégal caggal kan jeynenkoɓe las Adama Diop jumpi koye ngallon gollorgal ene wayno ɗiɗon opérateur uji leydi Sénégal ko wayno Orange Free Expresso kame Wave kene tolno he ganduɗa tigui 250 plainte ko kañum tigui waɗa déposé fade mabɓe ɓen tigui wullittoɓe ala haali probléme technique probléme tigui caɗele weeyo eko way noon ene wayno nguɗon goomu autorité
de régulation des télécommunications et postes woni ARTP wadi épinglé Orange Expresso kambe free kay tonti non ay tonti e ganda tigi tenti e wave kaymen kala ganda tigi wadama épinglé ko kay ARTP ene felo yubinde wala benna ñawdude non cadele besmu Sénégal iko yoti ngodon weyo kono kay di don opérateur uji tawte do e nder jogle leydi Sénégal kono tigi holno enquête finiri ñala enquête fini koy natalla on gorko mo ngona tigi taxaw Sénégal gorko tawte de yewi askan wi on gorko medo wonde maire de la ville de Dakar o wiite ko Khalifa Ababacar Sall be bi ko Khalifa en question namde kewde non e ko yoti odon présidentiel 2024 pile golla wala biena sumgoji le fo lamu 2024 bele de odon gorko ma ya ton sabo wiide ba hakude 2017 et 2022 no non odon gorko ko jogino cedele ngolon dawru golla kono kay ganda ko didon élection ngaji législative ko kimo fartange tigi dartade kono kay heptude odon pot makko no hanet ni bele mo heb fartange yaade ton kono kay heptude odon tere makko politique mo perdi dum ko tawte nder helotata mo do jayde enquête jayde de groupe Futur Média l'Observateur haybe na ngora ko odon fonnu dawru gol présidence to so assemblée nationale du Sénégal be mbi ko yewi wallu prémisse d'un clash ene way non way wade cedele kewre ceexul hakkunde mabbe odon candidature irrévocable mo ameta aydara ko lidi tigi yatirta ciagal kono de todo gol Mamadou Lamine Thiam e odon nganda tigi garugol Ousmane Sonko jidgol Barthélémy Diaz fof de ko cedele kewde mbay wadde kono analyste politique en ngadi hen nganda ko sifa mo wala biena ngadi en humpitu mo en kan woni tawta ke nder helma be tata bo ko na dum ko be garti ko yal gali odon sugo debbo mo gonduda tigi ne tawe bugi karale kesele di Sénégal wite ko Nabou Daz odon brigade spéciale de cybersécurité eno eno be garti tigi pawgol mako jungo e ko laabi nganda tigi holko faymo jungo on plainte nganda tigi jom galle makko bitedo Bergan e yeso odon procureur eno non be garti en baadi kupti dindi kambe jaynen ko be Youssouma jigen kan woni tawta ke nder helma be jeedi non journée na jayde le soleil ha joni fo hivernage ngudon jillu mabbe ndungu heno non ebe tawe toto marsa summa ko natal odon pomo marsa sumbe piniri ewdo subakande o no di fleuve et di pont odon pont inira ko godon wuro kono kay godon mayu inira ko godon wulo fleuve marsa summa be ngati al hali sungurungu nganda tigi odon fleuve Casamance hello sapo go sapo neya be ngati mbadi kuptidi de wiide de odon nokku nganda tigi e tan colonial Adama Diop ko kanko tigi wonno abrité on usine mo nganda ko gerte ndema gerte ne reberno no hanit ni kono kay warno mo comptoir commercial ji kewdi e tan colonial dum jaynen kobe le soleil njumpe godon wuro witengo marsa suma tarikha maggo e ko nganda tigi ta faggingo e ko ngo faggi fof non ene tawe nder hello sapo go ha sapo neya fo hivernage jaynen kobe le soleil kono na jayde libération kono tigi be mbi ko tiagal astu sokna to luga hen wona ko musibo goddo teska to hôpital mo Kédougou dum non wadi ko nyamma walla biena kikida talata den tigi orona den cadele mbadi on debbo tigi no jirtodo inde Mami Doura Diallo e bebbe mum kanyum tigi jalti aduna taw kayya koy condition ngaji kulbinidi dum be ko be mbera condition inimen hen wayno nono don to centre de santé mo Kédougou Adama Diop on musibe ko ton tigi wadi o fonno jibnide ko césarienne ene wayno ko non tigi o jibnino orona ganda tigi biddo makko gadinodo ndew arti non for jibnir césarienne be non nganda ko docteur be tawte ton mbi ken madamo accouchement voie normal don tigi nganda ko don debbo e bingel mum kala jalti aduna ndebe podi dum ma jafo don ko ngol ko ndedon hoore certes bonno ngelon tuglel ena wayno yidde yaltinde ko hedde ngelon tuglel nder reedu odon jumma ko ton tigi odon no suko debbo bitedo Mami Doura Diallo kanyum ne yaltori aduna taw ko tiagal hémorragie hebi mo wala biena jijam kewdam de nganda kay docteur be kebani dartinde dum fof non ko debe ganda ko wadde ma poussé voie normale taw kay ko césarienne fonno jibnirde kanko odon no suka debbo addi hallaji kewri honi sababu non goto mo ganda tigi ko source anonyme ko kanyum tigi habri ganda tigi odon procureur Bay Thiam kanyum tigi neldu ton commandant de gendarmerie di don nokuji pawi jungon bitedo Léona Mbadda Faya on ko gynécologue Abdoul Aziz Djoum on ko anesthésiste e Babacar Diakhaté infirmier kanyum kala ene position garde à vue fof non ko yobade fitandu odon debbo e biyuma dum woni ko addi jayne ko be libération konon tigi en gayniran e jaynde stade Coftal Balli konon tigi Coftal Balli nde haari koy al khali on mercato estival gayna baroje ngendi je leydi Sénégal hen wayno Abdou Diallo e odo nyalomal kamisa way tawtede toto almantor be Leipzig do wadata ganda ko test médico e ko way non sabu umade mo toto Paris Saint-Germain ko na dum ko Idrissa Gana Gueye hoti toto Everton fof non ko yide danje temps de jeu ngam hebdanade odon coupe du monde Qatar 2022 be mbi ko Ismaïla Sarr ena wayno
Crystal Palace ne watte makko yitere ngam ko lomtonoɓe Wilfried Zaha e oɗo saaha ɓe mbi ko dernier espoir Ismaïla Sarr kono mo ganduɗa tigui ha joni ala haali mum laaɓani ko Cheikh Amadou Bamba Dieng mo ganduɗa tigui to OM hayya pottal mabɓe hanki ngalla Adama Diop on gorko heɓani tigui fattangue ganduɗa tigui wadde mouye le moyen no handi ni ɓe mbi ko Bamba Dieng toujours dans le flou ko wona ɗum ko oɗon gorko mo leydi Sénégal woni Pape Gueye heeɓi fattangue tigui loggude oɗon bi patam lammo kono kayya hokkude avantage les Marseillais droit au biya ko wona ɗum ko ɓe garti le monstre Haaland casse tous les records oɗon gorko baɗɗo pottital mantinigal hanki pottal Manchester City to waɗi rebondiroɗo saaha Erling Haaland machine à biya ganduɗa tigui heeɓi fattangue loggude kono kay hollude hoole mum to Premier League caggal umademo to Bundesliga dama jobbo ɗum wonno ko tawte jayde stade rendi woni ko sifa e kelle gadade jayde leydi Sénégal oɗo subakal kamisa golle oɗo septembre kono noon tigi Moussa Nia golle ma jooɗi peewi weltanama no feewi ɗum laaɓi ceer kono noon en gartan seeɗa tan e alhaali ko ganduɗa kay ƴergol maayo teskango ni e un peu partout e nder leydi ndi kala to jaaɗa ha tenti yoga e guure Fouta en jii vraiment waɗi hen kulhule kewɗe kewɗe ɗum noon kadi mi sikki ko alerte par rapport e population walla ɓesgu wurngu toon ko ko noon tigui alerte Adama Diop eɗen gandi ko enclavement wonno guila hanki so tawi tagi jokkimo goyen ngolɗon ƴergol maayo ene wayno ganduɗa tigui ɓeydor hulɓinade saabu ɗiɗon ɓesguli tewte toon eɗen gandi koye pongue ɗeɗon maaje koɗi kene toon capanɗe jeetate tati so wiyama oɗon fleuve Sénégal ƴergol maayo en ciftat diwan mo Matam so tawi Goulumbo e oɗon diwan mo Tamba Koundani jeeya hen diwan mo Casamance kono kay kuluɗi ɓuuri wonde koto diwan mo Fouta e tenti oɗon dande maayo ene wayno noon galleji kewɗi koye pongue maayo ngoni so tawi tigui maayo ngoni jokki ƴerde ma dandumen caɗele walla mbiyen ɗam ɗon ndiyam maayo ha e nder galleji walla mbiyen ha joni ko woppude ganduɗa ko haqqille kono kay erade nguɗon laamu ko wona ɗum ko kadi e jeeyaɓe e ɗiɗon toɓoli eɗen gandi ganduɗa ko diwnuji kewɗi ganduɗa kay leydi Sénégal keeɓino ɗeɗon caɗele e ganduɗa tigui ndiyam ɗam bonnini ɗumen galleji kewɗi jani kañumen tigui ganduɗa ko mbalata walla mbiyen mbaɗa ɗiɗon jammaji ko wiyete a belle étoile ene wayno noon ko hunde yurmininde wiide tigui laamu leydi Sénégal ha tenti tigui e ɓen directeur eɓe ministre eɓe e ko woy noon tawteɓe nder nguɗon laamu nde garata mballaɓe ko ma ɗum kay so toɓi tigui ko kulkuli woni toon saabu laabi ngala gam wadde relier e nokkuuli mawɗi ganduɗa tigui yaade ɗiɗon jeereji so tawi noon laabi ngala eɗen gandi noon développement ngakkat ene wayno noon ko erago faade mabɓe kono kay e jertindi ɗiɗon ɓesgude kadi hodde hay fongo maayo wona hunde fonde wonde saabu tigui eɗen gandi maayo ko hunde ƴeroje woni ko ɗemɗe ɗiɗi ɗemgal ilam e ɗemgal ngal ngoɗon maayo ene ƴerir less ene ƴerir dow kono kay e ɗiɗon ganduɗa tigui animoji tawteɗe fongo maayo wadde mbiyen hodde maayo ha ñasoye ɗam no ndiyam wona hunde fonde wonde yimɓe poti hen wattude haqqille tigi rigui surtout ɗenon kulle ɗe ganduɗa kay ene keewi yaltude maajeji ɗi ko erago kadi watte no mbiruɗa ni laamu ngu mbiɗa sikki kala kettuɗe e oɗon domaine nde wattata hen haqqille par ce que population nene en danger tigi rigui golle ma jooɗi peewi haade men noon yaade toon to Kédougou e oɗon talata nimɓiɗɗo moɓe piniri toon ma en ndewto suudu sarɗiji seeɗa e jii homo ganduɗa woni ceerno Bokum o haali o yalti o haali e hallullaji ɗi ganduɗa kay wonko hewɓe ko calotono e temps e sanga nde mbaɗata ƴamata lefol laamu e ko way noon kono so jeehi ha jettima Allah hokki ɗumen fartangue hebde ko jiiɗi ko ene waynude jejji tan ko kalananno walla ko podananno ɓesgu ngu ɗum noon kadi mbiɗa sikki ne foti haltede seeɗa tout à fait alandiya ganduɗa ko oɗon sarɗiyanke biyowo tigui jahami ko wadde représenté leydi ndi oto ƴeew ko leydi ma wawi waɗandema ƴeew ko mbawɗa waɗande leydi ma ko ɗum wonnoon mission principale saabu so tawi so wiyama sumgol ganduɗa ko législative walla mbiyen oɗon 14e législature foti wonde ko worɓe ɓe ganduɗa tigui ƴeewoɓe wadde servir kono wona se servir ganduɗa tigui ƴeewoɓe fewnude kono kay wona ƴeewoɓe ko fewnani ɗumen saabu sa daari hewɓe ganduɗa tigui wasa yobde essence wasa yobde courant wasa yobde ganduɗa ko dambori ndi ine heewi ha ɓuttete pourtant fonno ruttade population merci kadi ɓe jiiɗi hen wadde deux groupes parlementaires ɓe pecca ɗum e hakkude mabɓe alani ɗum noon so woodi ganduɗa tigui ma wotta to ngakkinen leydi saabu moussa trop bon voilà salaire de 3-4 millions e ko way noon e ko way noon gasoil e carburant e autoji ɗi noon foof ko wontono foof kene toon temedere capanɗe jeegom inamade goto foof wiyene sonne une voiture de 40 et quelques millions donc oɗon ɗiɗon dépense uji foof mi sikku holto wawno heƴande laamu leydi Sénégal c'est vrai député en tant que jahoɗo ƴeewa caɗele ene foti jogade o auto moƴƴo ene foti jogade galle moƴƴo e ko way noon mais so tawi toon waɗama focalisé ene way noon l' intérêt général ɗon kadi natti wodde saabu sa daari cumul de poste jomumen jaaha keeɓa au lieu que mbaɗa rassemblé gona haɓɓere wotere jetto gam fewnude goto fof ne
wona foɗodire ko min ardoro wadde mbiyen ko noddatno ko ɗum noon mi sikku nga hayso tawi nene e mumen holko ngakki hen sabu sa daari casquette Barthélémy Diaz wonde mo maire mo Dakar mbiya kadi mbattani casquette wonde député mbattani casquette kadi yidde ardade donc sa daari ɗum noon tan bon y a quelque chose qui sonne mal à l'oreille walla holko gonda ko lawata e hakkillaji ɓesgu Sénégal an a wi ko gonda souci là pour le peuple gonda ko pour le peuple par le peuple donc nak so tawi laamu ngu walla mbiyen ko ɓesgu leydi fawma ɗon fala budda jettirɗaɓe fala budda jeeƴoɗaɓe mbasa darde ko dañete hen ko c'est vrai dañal hay goto añani ɗum mais bon voilà ça so tawi ɗo haqqillaji mbatta woni soldat ɓesgu ngu won gueɗe wopat tout à fait donc nak y a des choses ɗe ganduɗa ko fodde yurnitede ɓe ganda tigui législative haɗani oɗo saaha goto so tawi woodi no mbaɗirni janggo mi sikku ma sohli voilà c'est ça ɓesgu Sénégal jabata funtede ko ɗon tigui Moussa golle ma jooɗi peewi ɗon tigui laaɓi en jii ɓe ganduɗa kay ko maire uji e kadi jiiɗi wonde président ji tonto assemblée nationale alors que eɗen mbawi hokkude yeeru omo ganduɗa woni Ahmed Aïdara eɗen jii e nder revue de presse makko à chaque fois omo waɗanno commentaire uji ni ha e ni o ɓurtina hen taw ko yaldani e kuule ɗe ganduɗa taw ko jandiyankagal kono noon kadi hannde en jii omono wi wonde mo yiiɗa ɗiɗon poste uji cumul de poste mo kalla ɗo ɗum noon yo Allah faaba Moussa en gayniran tan to ganduɗa e jahan Kédougou ko kewi toon ko hunde hulɓinide ɗum so caggal kay eɗen gandi ne heewi kewɗe ɗo e nder leydi men Sénégal ko eɗen mbawi siftorde toon to Louga omo ganduɗa woni sohna Astou sohna vraiment ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kadi ene hulɓini no feewi ene heewi heftade e rewɓe ɓe ɗo e nder leydi Sénégal tout à fait Adama Diop alandi ganduɗa ko respect ala hen hay so tawi négligence nene respect ala hen kono kadi manque de professionnalisme ene ngakki hen no hannitni saabu ganduɗa ko ay formation ne foti wonde à la lettre formation wona ganduɗa ko stricte formation yettoɗo foti yettade ɗo saabu ganduɗa ko poɗɗo jibinirde césarienne so wiyama par voie normale ko yidde yoɓade fitan mum baron ganduɗa ko ɓinguel ça c'est un yumma wasore hen fitan mum ça c'est deux cette perte elle est lourde ganduɗa ko wonande oɗon famille wonande jinnaɓe guel ɗon cuhlel wonande ganduɗa tigui ko takkimo wonande tigui oɗon joom galle makko sa daari jomum foti jibinirde ko césarienne mbaɗemo césarienne ɗum wonno probléme Astou Sokhna donc mi sikku ganduɗa ko oɗon probléme mo ganduɗa ko ala to hiddino johli leydi Sénégal ene fonno yonde ɓe yeeru oɗo ko césarienne foti jibinirde mbaɗnemo opéré o jibini césarienne hoore galle makko y a pas un problème mais ko mbiyon voie normale alors que an min mi meeɗa yiide walla mi meeɗa nande oɗon pooɗa hoore bébé ganduɗa tigui ha hoore certain nduɗon ɓandu alandi ɗum ko c'est inhumain deuxièmement gonone waddude jiɗon kadi gonone waddude ittude ganduɗa ko hedde oɗon bébé nder reedu oɗon yummiraɗo hémorragie woni ƴiƴam kewɗam facciro tiwa ɓurti juuɗe mon noddon ganduɗa ko vos supérieur par ce que gandal matto toon ni fof ne waɗi keɗomo dow nodda ganduɗa kay ko oɗon compris ɗo mais ko ɗon kadi oɗon yummiraɗo yaltore aduna ɗum noon fof waade noon musiba o waɗi horribilité o waɗi bon mbiya minen de ko ɗum no min jinno kono ko ɗum no min dañi voilà mais ɓe jiiɗi wadde caché l' affaire c'est une source anonyme kankoñum tigui noddi oɗon procureur Baye Thiam gam kadi wadde ɗum informé wiide ɗum ɗo waɗi sikki ala Adama Diop ala gueɗe poɗɗe ni walla baaɗi ni ene foti gasde e ɓesgu Sénégal ñanden ko calcination des bébés ñanden ko mayde Astou Sokhna gueɗe kewɗe par ce que hay needi ala hen jahay ɗiɗon hôpital uji jomumen poti safrudema kalda e moon ƴettuma en tant que docteur foti ko faade ma jala yoɓe oro yimɓe oroɓe ñembu Europe mais ko yoɓe mbattu humanisme e koɓe mbaɗata ko so ala humanisme ala modestie mi sikku wawa yaade il faut ɓe jurmo ara hen par ce que so tawi ɗo aɗa yiya sage femme uji ɗi wona weddade ɓe kaaƴe e so tawi ngaruɗo ari e mabɓe ɓe kewi wiide nde welanno nde minen min tawa entre parenthèse e yimɓe jaafoy konngol ngol kono noon ko hunde nde ganduɗa konngol ngol welani potgol gasde e Moussa e nder société o tout à fait alandi oɗo probléme haalnomo ñanden haalta joni mi sikku ganduɗa ko laamu ngu ha so tawi ene waɗi défaut sa défaut ene ɓeɗon liggoroɓe yoɓe mbattu haqqillaji no feewi poɗɗo opéré ganduɗa ko mo hoore mum musata poɗɗo opéré hoore opéré e koyngal donc je ne sais pas bon peut être ganduɗa ko ene waɗi ganduɗa ko ngakki e oɗon formation walla ene waɗi ganduɗa tigui walla kadi ko kaɓɓirɗe ɗe ɓe gohto kamɓene a souvent ɓe mbiya ɗe manquira e nder hôpitaux ji ɗi ɗum ɗon foof en tout cas ko interrogation woni ɗo tout à fait tant d' interrogation
ko noon Moussa golle ma jooɗi peewi mbiɗa sikki ko ɗo kaddeten e bandiraɓe ɓe kadi en beltinima ɓe ɓe ganduɗa toujours wattuɓe hen haqqillaji mumen e waɗoɓe commentaire ɓe eɗen kurmi tigui goto hen foof e yiyande mum ɗum noon Moussa ha ñande wonde so hawreɓe ɗe ko noon tigui ko janggo wonata aljuma ɗiɗi lewru septembre en beltinima Adama Diop to karallagal to wonno toon ko Ibrahima Thiombana bandiraɓe musidɓe tedduɓe yallah ko en ñalde dow jaam